musidɓe min salmini on Fulɓe TV no daari so ni hande kadi o kikiɗe ɗo meɗen ari tañje ɗo darugol ko hono laaɗe ɗen hewti yeeyoɓe liƴƴi e soodoɓe liƴƴi jokke min tan min yewtida e ɓe min tawi ɗo ɓen musidɗo no wiyetela ko Mariama Kesso Diallo a neeɓi yeygol liƴƴi ɗo eyyi min heeɓiɗo yeyde seeɗa min heeɓiɗo yeyde seeɗa kono hitande walla ala mi heeɓiɗo joni amodan duuɓi 4 machallah way an a wawi men wolande ko feƴƴata ɗo kono marche man on wayi ko wame ka no marche ma ko hono en tout cas marche man on alhamdulillah rabbil alamin andi tagaɗo kay nafaale ma on wawata heɓude ko taga ma wawata heɓude tagaɗo no andi ko honno miijiɗa ko Allah andi ko huwata minen komin wonni ɗo nde wonde meɗe yeyde min heɓa goɗɗum men ala yeyde min heɓa joni noon kañum kadi kenen ka yeyata ɗo liƴƴi ɗin no seeri yeeya haron ka fayda hara goɗɗum ala toon ko heɓoto kon ko yeru ko yawtinira ñallal ma ngal e dépense ma sukaɓe ma ɓen joni noon sukaɓe woni ka lekkoyo woni ka darayo ko ɓuuri hewde kon ta ko suddiɓe ɓe yoɓata ɗum joni noon si tawi an a jooma ɓe guuri a jooɗike a tawi taway ɗum arrangama dal joni noon e dow ɗum ɗon min on komi mari komi toroto laamu ngu ko fi Allah no laaɗo mo Mouhammadou e pihun no ɓittini men ga kenen seeɗa yoɓe wallito men fi affaire on ka yeeygol amen ga safe kenen min sooday ɗo liƴƴi ɗin hara kono seeriri min yeeya tawa fayda hara hunde ala toon sina yeru konti feƴƴinira ñallal nga kono noon ko yettude Allah ɓayta haray onti ko wonɗa yawtinde ɗon kon harayɗa surri hara goɗɗo andanalima ɗum ɗo ko yettude Allah min dullana Allah subahanahu wa taala an on noon minen kenen haray meɗen ɓitti ga seeɗa de dal ɓiɗɗi sifa won ɗum ɓittendi sifa honno ka ila ka yeeygo kenen wattu ka yeeyata ɗon ko ɗon ɓe arata ɓe jillidira affaire ji ɗin ka wattu ka heɓata client on ɗo ɓe sakidira client on fof joni hara fayda kenen a heɓata dow to ka joɗɗa leyga a heɓata ka joɗɗa hiɗa yoɓude duuti hiɗa yoɓude lewru maydu fayda hara yala ka jooɗiɗa ɗum ɗon wonani men soñdia seeɗa ka takka maayo ɗo ɓe innayi woto jooɗo ɓe kenen ɓe jaɓata joomaɓe laaɗe ɓen ɓe innayi men si min jooɗike ga mi waɗa ɓe distop ko fi ƴawnugol liƴƴi ɗin dow ga fi kaɓe yeyata ɗon joni noon ɗum ɗon aray kenen ɓittingol men fayda noon hikka noon heeɓi no arde heɓude ni duuɓi 3 si suumaye fewndike fewndo ka fof foti hoccitade ɗon ko wallitorta e ɓe guure mum nde ko fi ka suumaye ha e yeru ko on tigi wallitorta fi sukaɓe mum ɓe fi ka julde andi hara jamanu no ɓeydi on wattu ɓe arata ɓen soñjude ɓe inna men yomin immo leyga menen ɓe ala place ji leyga ɓen fof andi min fof mi wawata heeƴude dow ga toon no faaɗi tawa menen min fof mi wawata toon heeƴude joni noon e dow komin jooɗi ɗo kon kañum kadi e min tamƴinino si tawi wonino ɓe inni min e pour yoɓugo wano duuti ni ma wano yoɓugol ni fi lewru ni tawa ɓe wawa min wallitade min heɓa kamin jooɗo mi yeeya min heɓa komin toppitoro sukaɓe amen ɓen ko gonga kono ɗo joni noon ɗi liƴƴi ko jel wonɗa yeyde ɗiɗon min miɗo yeyde 350 arino sahay goɗɗo tawa meɗe yeyde 400 350 300 250 200 andi ɗum ɗo yimɓe ɓen fof fotali so ɗum ɗo ko keesuwal soɗata walla ko ɓurweto heewu o wayna ɓurweti hewde de ko carton men sodata ɓay ɗiɗo ɗin ɓe ala heɓade ga ko ɗiɗo wonani men moyen menen ɓe ala doole ɓen fi ka sodugol ɗum ɗo yeyita liƴƴi goɗɗi gono ga fi keesuwal kono haray sa ala moyen mum haray kaka maranɗa moyen mum on ko ɗon haray wata sutade jarama Allah weeɓin fof allahuma amina marsuma allahuma amina musidɓe en ko noon nani ɗon musidɗo no wiyetiɗa ko min ko Mamadou Diallo Diallo min tawima tañƴe ɗo aru sodugol liƴƴi no mi sooday mi yeyta ɗo ani heeɓi wadde ɗum ɗo min heeɓi wadde ɗum ɗo de no yiruɗa golle ɗen alhamdoulillahi ko yettere Allah andi onno sooda yeyta ko ɗaɓɓugol seeɗa seeɗa heɓa arsike mum ko ɗum ɗon mi woni ɗo menen kadi eyyi ɗum ɓuuri jooɗorgol
eyyi ko ɗum ɓuuri joɗorgol ni ande wi termude ɗo ko ɗum waɗi ko fottani coggu min fottali coggu eyyi jelu hana o ko yoɓinmi kon ko temettati kono ko temettati capanɗe joyi mi wata mo yeyde eyyi ok ka waɗi heyɗe ɗiɗo on eyyi komi woni yeyde ɗiɗo a soduto junggo adduɓe eyyi junggoɓe laaɗe ɓen eyyi mi yeyta min kadi jarama Allah amin ya Allah amin siɓe amen andi tan meɗen tañje ɗo rewɓe yeeyoɓe worɓe fof no ɗo sukaɓe e mawɓe min heeɓi ɗo debbo kadi faalaɗe yewtude muso oyto ɗum Aja Sambu imeta tañje ñewafirola jam ha meta jambake comme sañi jelu janga sañi tan nin sey soto janne machallah yabira iman kordaloja amba korda lo kane do man doma nga korda lo nga korda sanangalo ye paso je dindingol fanantamata to ya to nyanna mo manta man dimmanta ma folode to karangola iba karangola yeñing nafaji ñaadile alhamdulillah nafaji je baba kele bilanga do ko kuma sa sain me kam mo batandi parce que man barin kesoto mba ma ka bonole ya an kana min nyini te ko la samba pour na dimbaya nke ma bulo ma ko ben ni ngamin fefe nga mobe ma ko ya kon bar sain na do ko maneta bakele nyeda la kolata wole ka kam batandi pour ka fen soto nyeta ka kola nyeda kolata mune wos wala njakali bakele tol ka foko fo batango min be jiyo kono wala tinna bang nyeda kolata bang pate kulngol bi ka nyesata kulungo na nye commencé wafela yoto mo samo mo jeni samo tani 150 200 $100 ika be soto nye koyo sai ba sai be samo sana $1000 la iba sana 500 la iba sana 400 la iba sana 2000 yabira dunia le bukatama dorong atu kol man lo dula kiling kol man ni nyi wafi kemela yalo ite completo soto la je wala sukuru poto abele be santo abele be abebe koleara wo en jakal baba kala kolea min important wala mu Cairo ni Cairo sabati dal mol bebe yan wafiro la alhamdulillah Cairo ni wo sabati kai alhamdulillah Cairo alhamdulillah fanga kolata dala man kolea bayri alhamdulillah ba ni na te be la soto kala ibitala Cairo ibe la lebe sino ibe wulila ibi hakli be tenkunde wo mo ala tentu baba balati wo mo ala tentu baba balati tole aljol minu be wafiro la jang Cairo do rene walti Cairo do be tento la alhamdulillah balami ni son kota science and ro ngadia science awoda mada mal nyeda ko la baro man ka fenti man sak ba kata kanne bang saying ni nyemam bang galaso be je wala nyaadi alhamdulillah rabbil alamin nanga kana nyel galas lo normal galaso ka soto kurang bitakan kurang bitakan ka galaso soto pani ajel ni lumala kurang man soto sala wo mu fen ko to dum bi ka bayno bar do ko kana normal ma na nyebi ka ko ka galasi ka nye galasi bare bake abugo itele mola antiti jang mokande ba do ko doro wala la kajoti ndabu ni tada kon min ko mi hefo mi haala pular kambe ko sibe hebi client min mi hefa kono ko neddo moddido himben dana dole amen yedo ko be hebi fofu men nabana de nguri amen de doni ko liddi no bayno satti dum taka client si ari sodo en hewata waso en hewata men ko dum men woni golle amen de men duwano labugo yalla nawru yeso alla adda firtare ko leydi adda jam ko leydi akora en jam ko der leydi do weteda ko hawa bar mi wete bari a baton ko burfuto mi hodi nani ede be fulbe e bibi moy den leyti mendi e ko deli ko den leyti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andanno ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba